assalamu alaikum barka be welortugo derɗiraɓe siri ɓawdekkaje je hande ɗum laati gorko on ɗo mari haaje ɓe sawra mo oɗo mari debbo ɓe teeri waɗan ko dillanta duuɓi jeeɗiɗi ko ɓe teeri to allah hokkay ɓe daygol hakkunde maako hanko be debbo maako aran majum sey hanko bo leñol maako waɗi ka raddungo mo sey o ɓedda tegal ngam dalila heɓa no o dañira fo cona hanko ɓinguel debbo man on ma woni e dañatako to hanko ɓinguel debbo je dañatako hanko dada saare man kullum ɓe yerɓan mo dofta to ɓe jilli ɓe waɗi leñol ɗo holla suudu daygol maako wala probléme wala fitina ko seɗɗa hagal totton ɗon o dañay to gorko man bo o meeɗay yahugo laara jamu maako jotta ka nde leñol majum ɓe raddini hanko ɗo sey o ɓedda debbo o wari o sawri debbo maako nda ko leñol maɓe ɗo wiya nda ko ɓe umrir mo ngam dalila dadirawo maako maynama babirawo maako fu maynama o laati oɗon ɓe yapendo en maako ɓe ɓiɓɓe yapendo ɓe ajjiraɓe maako je ɓe vurti reedu gotel kamɓe on ɗo waali ka ha ini sey o ɓedda debbo o wari jotta o yetti debbo maako ɓe wari ɓe hawri ɓe debbo man fu ɓe dilli ɓe yehi ɓe soodi kujeji ɓangal fuu hanko ɓe debbo majum to hanko bo matinayi saaro en maako ma nda tegal waɗan ha sey bana hande alhamisa jongo jumɓaare debbo wartinan mo amariya ono yo matini saaro en maako ɓe langiti mo ɓe wi o wala ɓernde to gorko man wari ɓangi ha jotta hanko amariya mo ɓe waddi man fu o dañay hanko bo oɗo darnini dada saare man kasirma ha nder saare majum on gorko mo ɗo mari ha dow sino ko ɓe sawra mo sai oɗon no nane be hanko feere ɗo wala fitina sam hande saare maako daga oɗo ɗo wari bo fitinaji feere nde oɗo heɓa hande saare maako seni fu ɓe sawra mo o tokkitina jone be hanko amariya man na ko o seera ɗum ngam dalila hanyumma ɓe waɗi no teyi ɗum ngam heɓa wara daña hanyumma dañay to amma ɗo waddina mo fitinaji feere na sirri ɓawa dakkaje hande yaya barista ako kanona ninde makko andi na se am ade ita seɗɗa yarati hen kay am timminande gotel to mi hokkima sey mi siwtatande gotel to tegal na haala fijo tegal kan jooɗam tegal nana belɗum kone gorko ɓe debbo allah annabijo ma de wi fankiu ma ɗabala kuminen nisa'i masana wasula sawaru ba fa in kiftan allah taadilu ko wahida tan on ɓaŋa ɗiɗi tati nayyi to wawata aadila ko on ɓaŋa goto on jooɗoɓe makko gorko ɗo oɗon nana belɗum ɓe jonde ɓe dada saare makko bandiraɓe makko ɗum ɓillamo ha ɓe waɗi ha o ɓaŋi o waddi debbo o bo oɗon jooɗi bo dada saare bo ɗon ɓe to ɓe dada saare canjanakimo ko waɗantamo ɓe ɗon tokkitini ɓe jonde jambe ɓe dada saare jotta sey bandiraɓe makko ɓe hossi ɓinguel cheytan feere ɓe waddanimo e ɓinguel debbo ɗo min kam gorko ɗo mi ɗon sawramo o seramo tan o sendira ɓe makko ngam ɗume wala non watta mi jooɗa ɓe debbo kay nama ɗiɗo ko goto wala non watta mi jooɗa ɓe debbo tum aɗon umminanam fitina ha saare nama min tan debbo mo miɗon a tawiyam ɓe makko a accamo min ma accayan tum hakkilo am ko de to mi wurti yaasi probléme to mi warti ha saare am probléme to ɗo kam mi jaɓata ɓe banni ɗum mi woni tegal ha ko woni nder tegal jonde jam woni nder tegal to ni jonde jam wala ɓe yidde ɓe almo habba wala to ɗo kam na tegal kam tikay tegal min kam miɗon sawramo o tokkitina ɓe tefugo lekki o seera amariya ɗo o seera mo tan o seera mo cerle tati o sendira ɓe o harminamo o sendira ɓe makko o riwamo bo o huta saare baba makko ngam ɗume ngam to mi mi ɓaŋima saare baba ma mi waddima saare an ngam ko bo bandiraɓe wi way mi ɓaŋe ngam ɗume mi waddima saare an ko miɗuma ko mi ɗama mi ha mi jaɓi de mi waddima saare an ko seɗɗa kan a tawan yidde ɗon amma dole bo a tokkitinayam a tokka a jooɗa jamɓe am o bo a tokka dada saare debbo am mo a tawiyam ɓe makko dole a tokkamo
dole amma a joɗo jambe makko wala non watta wiya umminana fitina a waddana fitina ha saare am min ɓe debbo mo a tawi be makko ɗo kam yahata wala non watta miɗon jooɗi be makko jam a wala waddana fitina feere o seera mo sirle tati o sendira be makko o harmina mo o yaha o tokkitina o jooɗa jambe dada saare makko o yaha o tokkitina o tefa lekki ɓe yaha foti duuɓi joytati feere so o laara waɗan duuɓi sappo Allah hokkayɓe gueɗal o bo debbo ɗon bo oɗon jooɗi kanko debbo ma na oɗon yiɗi ɓikkoy ha o muñi ɓe gorko ha duuɓi jeegoo oɗon jooɗi ɓe makko wallahi o seera amare ɗo o jooɗa ɓe dada saare makko ɓe yaha ɓe habda kamɓe ɗiɗo Allah suddani ɓe asirto ɓe maɓɓita asir maɓɓe ɓe yaha ɓe habda ɓe tefa lekki hakkude maɓɓe leɗɗe gargajiya ɗon ɗume fu ɗon ɓe yaha ɓe tefa ɓe tokkitina ɓe du'a ɓe tokkitina ɓe du'a ɓe tefa leɗɗe gargajiya shabanani waɓunugo to inchallah Allah o kaɓe ɓe ko inchallah en ƴettiwa timmina caban jelndeman dari ha lawol caban taƴi to Adama Ibrahim kam komi wiyata gorko man kanko on tefi probléme ha saare mako ngam ɗo debbo ɗo dañay hanayi o yaha o ɓanga ko o fotino adoptano ko ɓinguel ko ma o muñano to kanko on waddi probléme ha nder saare mako kam est ce que ɗo ngam debbo toyaman warina kanko on daga fajira o wari o holli debbo toyaman ɗo nde tema nde dañay ɗo waɗi mo amariya man dañan to nde amariya dañay bo jotta ɗo to amariya man dañino ko wari ɗo ɗon no daña ɗo est ce que o waddan no o wiya himɓe wallitamo jotta kam ngam o yi amariya dañay o wiya yo peut être tema charge ji man ɗuuɗi nda rewɓe may ɓe ɗiɗi fuu ɓe dañay accu yo ɗo o waɗa dabare no sendirta be oɗo probléme ko ɗume waɗi ha nder saare mako man ɗum kanko man on yehi dasi waddi ngam yo ɗo to o yahayno o ɓangi o muñino o maɓɓino neɗɗako mako o habdino be torde Allah bako yaha barista wiman ɗo ni haala timmino amma o dilli o yaha o ɓangi o yaha o ɓangi debbo feere o waddi ay dole masifa waɗa ha nder saare mako to amariya man bo kanko bo to oɗo laara min kanko bo o hula Allah ma ko o anda o mayan to maayi bo Allah ƴaman mo ko o huntu gotel sey to a loddake Adama Ibrahim cewa Bakar Anas Shabana mayo to min komi laari nde arano komi faami ko yiɗi faamugo toon arano o jooɗi ɓe debbo makko ɓe waɗi ɓe ɓanngal yiide on baklay ɓeɗo jooɗi to ɓe jam wala koɗɗuno o yiɗi debbo makko ɗo yiɗi mo to hannde ɓe dañatako sawren to ɓe heɓay dañgo ɓe dañata ko ɓe heɓay dañgo may fan kam to fefere ande siwa Allah watta to ɓe heɓay ɓinguel to nde ɓe heɓay ɓinguel ɗo bo jona kam baawi sawra ɗo laara mbiyan yo kanko debbo mon dañata ko nga ɓurna pat to a laari to min ɓe ɗo ɓangi ɓe heɓay ɓinguel ɓurna pat ɓe sawra laarata ko ay ɓe gorko ɓurna pat ɓe laara ay ɓe debbo on si ɓe mbiyano ɓettite gale to kay debbo mon dañata ko to jonta ha ɗo ni ko a famata ɗo ni Adama kanko ɓinguel debbo jo ɓangi may mi tan mi sawra ma ko waɗi mo ɓangi o kanko watti ɓinguel debbo mo ɓangi on tefimo debbo may to a laari ɓe leyol ma ko tefinimo debbo o ɓangi aran debbo nana kanko wawi tefi debbo may ɓe tefini mon andi kañum fu yiide may fuɗo usta dobo yami tefi yiɗe ma wala yami tefi be sembiyam on hokkiyam be je ɓe wosi ɓe hokkiyam mere andi darja ma ɗon feere debbo ɗo ɓe hokkimo to laɓa haɗo ni momiɗo laara kuje gotel nana ko bo haɗo amariya may nde wari saare may kanko gorko may futa clay oɗo mari aybe mako ɗuma aybe mako ton dada saare on on ya valli mo fo a wi haɓe soodi kuje alaari hoore mako ɗon toɓe dada saare ko wonde waddi ha saare hande saare may fo o waɗay atilaku hande saare mako may e watta ko atilaku oɗo wullani ko wonde dada saare mako ɗo ɓuuri amariya may amariya ɗo leyol mon waddima banni to a yiɗi a jooɗa dawañimo o waddi kanko bo hosi hokkimo o ɓangi o wosi waddimo na kañum meccimani o alaari ko Adama wi kanko dada saare mon ya valli gorko may ha ɓe soodi kuje ɓangre pat ɓe waddi waro ɓangi mo
to la bo hani to kale hasare ma kuma yi kanko gor kuma yi wata ku atila ku odo hollani konde labo be vinyo ado adila kwa saka sare kama awada adila ku hande su don be yi gonde be ndo be jan yikira kandugo amma to e gona ta odo hollati bo amarya mai da sare buri mo sembe kandu amarya bo andi de boro be fere o kan joga di kango mo to turta odo fitla bende sare o ka jogote idabre bo ko bo wala ko wada mo bo fayinta ko wala ko be do wada mo be fitinta mo foti fo do maran ndero o marano ndero o maran sembe do mabbe dume kanko o lara ni yo leyon wadi o ban idigo ndero gorko may bangi mo wato kanko foto mara hujja to wala ni o eggitande sare may kanko be waddi mon nana gorko ya tefi mo wato gorko fotay mewo mo kanko wonani yo be viabe ndo be france do intouchable de sare may afami ko ndey to be toñi mo ko badi mo ko fere o ternan wada bo fitamen de sare may ngo andini o saron yalo ko famia vi ko leel gorko may don o mako be foti be natande rakka may sakka ido ba do be larta kawo gorko mo o lorto o lara hala mako to andi wata ko atila ko andi sakka sare mo wodo hollabe niro o do hollabe dara sare buri amarya nga amarya do waddi o foncina amma to andi niyo inti debbo may amarya mon wala ko amarya mon tan do fitina be do bonoro o loro hote o tefa be jewati mo banga bingel debbo do o siga bingel debbo may o siga kam ko leel ma ko may o vian yo nda bingel debbo do on vi mi banga mo hala dengo nda dengo do woni dengo hadum Allah on hajunte den waray ne den waray hajunta do jonda nda bingel debbo may on desa no on desa no forma ko on yeccamo to sanja halima ko haza wassalam nana mi bangi modon da saro o joda to sanja ko halima ko bo min biseran mo tanen sendiran o yecca to bingi de mo sutta sakadi di kango bo amma to sera mo banni ngato wo foti fo sera mo banni wara wal lura mo leel ma ko beddara sare ngatta hatto seri de bolo junta wala ko hatta dum dara saro wadi o seri amarero ngalo ko amarero fitina be wada men saro pabbe jibata ko dara sare man natan ro ma natan fitinaji be iyal gorko mako do katimata ko abadan amma to o sige pat o wadi be conseil de famille vetaro o hawti be pat o sige vinda ko de amare do wada amare do bo on wati vi banga mo holte be ayi to e go amare fu anda holte be ayi so ndo level mako on vi banga bingel debbo do ndabo do fitinam yake banga mo mi jodi jambe dara sarem amma to o sanjan mi jodan be mako to sanji dako bo ndikato mi jabiti mo o dilli amma to jabiti mo banni ndikato be jodi be nari walari amma to andi kan kombo do holla debbo mako da sare buri amare mo do holla begito o yukira kan ko bo foncina sare mako nga kan kon do funa sare mako do bo sakari o so lago nganda ko vi adu to hala shaba nitti ma ya bare sana bolana min kan ko mi wolwi nani in hostin hokkima be ko asuɓe ɓe hoorema wala non watta ɓe hawta koye maɓɓe debbo an yehi suɓi debbo ma on waɗi yidde hakkunde ma ɓe makko ha ɓaŋimo a waddimo o bo jotta nder dalila feere waɗi ɓe hossi ɓe hokkima a yiɗi a yiɗa ɓe hossi ɓe hokkima wala non watta wi a yidde maɓɓe hawto ɗiɗi ha ɓernde makko ɗo kam saɗi amarya ɗo to o yiɗi jonde saare gorko makko o wata hoore makko o nasta hakkilo makko o jooɗo jambe dada saare o jooɗa jambe gorko makko amma min kam wala no ɗum watta wiya amarya a ɓanga debbo a wadda mi ɓanga debbo mi wadda o wara o minana fitina feere gam ɗume gam o laari bandiraɓe an waɗi mi ɓaŋimo gam o laari ha dada sare ha debbo amma dada sare an jaɓi ha ma o yehi o soodi kuuje ha o walliti an ha mi wari mi ɓaŋimo ɗo fu waddata sababu je o waɗata ko o yiɗi ha sare ɗo kam waɗata wala no watta wiya o waɗa fu ko o yiɗi dole to ni o yiɗi ɓangal o yiɗi o jooɗo tegal makko nder suudu makko o tokkitina o jooɗa jam o tokkitina no tegal wi o jooɗa o tokka gorko makko ɓe narra ɓe dada sare to bo fa kode fitina min kam ma mi sawratamo o wiya way sey o yaha o tefa shawari feere ɗume o seramo tan o sendira ɓe makko dama tun o yiɗamo bo debbo jotta ko a yiɗi debbo ɓe an yehi tafide kay nanu shaban ko min yehi tafi debbo shaban yehi mi tafi debbo miɗo
mi tefi debbo mi ɗon yiɗimo o ɗon yiɗiyam mi ɓaŋa ko de oɗon waddanan fitina feere fitina ha saare wallahi mi seeremo wala komi watta mi jooɗo ɓe makko ngam ɗum e tegal kam ɗo wiya tegal kam nder jonde jaam to jonde jaam wala ha tegal kam tegal wala to jonde jaam wala nder tegal a famina wala no watta wiya o mo mi suɗi mi wadde oɗon yiɗiyam mi ɗon yiɗimo ma banni mi watta accu way mo bandiraɓe an hossi way waddaniyam way wiya way mi jooɗa ɓe makko way banni o tokkitina ɓe yaware makko ha saare o yaha tun o tefa babal feere to watta yaware makko amma na ha saare am accu jonde tegal sey muña amman ɓe hakkilo ɓagata ginnaɗo bandiraɓe ma ɓagata ginnaɗo waddani ha saare o wara o waddani fitina amɓe dada saare ma o waddani fitina way a wiya way on jooɗa jaam o muña en jooɗo jaam de muña ɗe ginnaji a lara ga wakke amare may fo e koɗo ɗo fitina ɓe o laari bandiraɓe gorko ɗo waddimo dada saare wala haaje sam dada saare hollaymo haaje makko dada saare walliti ha ɓangal makko kanjum waɗi kanko bo sey sobiraɓe makko wiyamo jur a laara rewɓe feere ma sobiraɓe maɓɓe ma e laaragal wakkere kanko amare may fo e koɓe waɗimo nde saare may e andi fo ko dada saare may fo fotini o no tokkitirimo dada sare ko ɗume dada sare waɗi dada sare kam kanko woni mawɗo ko ɗume dada sare waɗi dada sare may kanko may fo la haw wandi ɗo haw tokkitini gorko aɓe soori ɓanguro e hawo jeyi tegal may ɓoyɓe joni jamma andi dada sare may wodi kanko wodi ko ɗo waɗa gad bekkiɗo andi ɓi adama ɗume dada sare on ɗon waɗa ɗume oɗon waɗa e godi ko dada sare bana an ko aɗon numa ɗume a numi oɗon waɗa ha mi numa ko dada sare may kanko fo wala ɓe gonga o veni nde iyaluma nde lewruma on vini o ware wadden ɓingue debbo may to war kadi ware jooɗa molete ha niro noniro molete dama kam joni jamma en watta amma mi tokka galba womiɗo ko huɓɓa yite o fof nawoɗan huɓɓirta ɓe ɗum e huɓɓirta naɓe waɗi yite ɓe gorko may na noydi gorko may na anjira ko kanko waɗi sakli ɓingue debbo may fo o sakli ɓingue debbo may ɓe sunle andina ko surni o surni ɓingue debbo may sakli wande sa ɗo dernama siw may wande ko ɓingue debbo may ɗo sakli on kañum fo na waɗan kanko ɓinguel debbo kanko ginnaɗo na o debbo man dilla tan to dada sare may yaaɓina kanko dada sare ko yaɓita dada sare to wodi ko yaaɓi non to dada sare wodi ko yaaɓi ɗo Shaban o haɗata o ɗoftata gorko ɗo ya soda kuje alluɓe ɗofti gorko nanga wala debbo ñewata no likotile ɗoftama nango ɗofti ɗo waaki ha yaso wodi ko yaaɓi on dikka wodi ko ɗofti mo yaaɓi sodi kuje ɗo kanko may fo laɓayi wala ɓe gonga hakkama fodi ko Shaban sey to debbo ɗo wari no dañi on ɗo mi walan naɓama amma debbo ɗo kanko ma wari o dañay ɗume hawtimo ɗume debbo may warta ɓillina mo ha nder saare ma gorko ko na dañay Shaban an do ɓangiroɓe ɗi kam jolka na gorko andi to kala gorko ɗo mari to na kanjum a wiyo dada saare ɗo setto amariya ɗo dañi no on dada saare man tema hunde may nawa mo o wara o ɗon no waɗa kujeji ha sera amariya ma dañay mi wiyamo lalle mi wiyamo gonga de ko dada sare mi wimo ni o ego ndo hollamo wala ego haɗɗo ego waɗa mi fu waɗan wala ego haɗɗo wala kottako mi yami nana patakeji je whatsapp tawon aɗa muto wodi dare whatsapp hocci a yettina amin ngam mi laari onon mbiyamono ɗum timmatako Shaban yiɗa gonga nana yiɗa gonga on ɗo laaragal wakkere paton ono mosimo wosimo wakkere gol tan wala ko yaalimon Assalamu alaikum min kamilare hunde nde tema baba sare ɗo wonno wayno kon famima ko o famay sey dewle mo wi o teya nde o teyi gobo sey amariya ko waɗi découvrir no wayi dewle sey fitina dara bon hunde feere kam bako a fela goɗɗo wan fo sey a larta hoore ma ko mi laari haala man ɗo kaɗo juuti seɗɗa ma sey to mi lorti to mi gettimon kadi sey to lortini ɗo rena mon hidde ko min maɓɓashirami min tammani a lortan kadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mi hokki mon ha dow plateau on pat gotel debbo be gorko mi sani mon be ko ɗuɗa machallah mi non Modibo Mamoudou Digalum
siriyaji moɗon siriyaji may belli belli balɗe ɗo kam to yetti bana jotta a yiyata daygo ɗo ha Allah yaake feere goɗɗo ɗo aybina debbo ma meere yaake feere debbo ma ha gorko woni amami to jotta bana o wi way fami mako on waɗi mo o ɓañi ɗo amami ene mayo ɓangal to yiide ma wala hatton jur a ɓañi may jonde may belnatama amma to a ɓañi ko a yiɗi ɗo a jooɗan weɗɓe ɗum meere to min ka komi wawata lego mo bana no ɓe wiyata mon Shaban walla kone kam o wiyata dikka wala bana sendugo ɓe amadiyama tam wala bana sendugo ɓe amadiyama o hokka dala sare man mo muya to min yecci alhaji malam Audu ko o wi daga Lyon na Lum. daga Lum Tumbo kasemnani yo Lyon Aku abdi fase kare ni. Maria kusan jiri Maria yang dia ambil ya hari folere be bas kofu de fade ko Njaka Gai volleyball. to min yettima Hajja Rawdat daga Kusirito sahaban nanani kadi aɗo hawra follere be basko fu nder fande gotel lawta ɗi tan follere be basko kana ɓe ɗo hawta haba njaka Amin ɗon ndara kon ɗon fogara ɓeɗe banniman ko ɗo sala yaasi on habdarɓe wonugo tema Allah hoynana min ɗum Allah hoyno Allah suku hayro dokola banniɗo no ɓernde muɗum wande ma heɓan Allah hoynana ɗum andi woɓɓe ko ɗo nana banni yakeran ɓe tullititta Allah suku hayro kadi tonke wonugo kam ni yetti ba Hajjajo non nani kadi son tokka wolugo banni عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لوفنا حج آدم إبراهيم بأنس أبو بكر بشعبان مايوكا بهندبو الحجي يا باريستا واسمهم فمورا ها واتو هير دي جون ودي هندرو واتو كومي فوتي ميا هاتون كام ساي فير بيبيرو بيجي بودا تباو باو يندو wato ɓeɗo wara raddina dada saare to wari ɓe tawi saare wato ɓeɗo laara nde mi ɓangi ɓe ɗo ɓe kuuri sambe dada saare man on accama to dada saare man dañata to wato jetta kam ɓe wartiran dada saare ɗo mal à l'aise ɗo hunde on meeɗi feɗɗugo ɓe am hami woni on ɗo amma min kam mi muñanayi ka min kam kala mo memaniam dada saare am o memi hunde ko yahayi to kala debbo bo yiide ma ko ɗon jooɗi no jooɗirta fuu ha ɓernde goɗɗo wato
komi yeccata yimɓe kam to yimɓe yiɗan rewɓe ɗo ɓe yiɗa ɓe caka maɓɓe ɓe Allah ngam kala debbo fuu hisabu mako ɗon ko Allah tammata ƴamtugo yimɓe. Amma komi expérience komi andi ko laarani haala ɓiɓɓe rewɓe jiɗi waddata ɓaawo ɗo ɓurna kamɓe toñata ngam gorko ɗo hanayno o jooɗa o nana wato ko dada saare man wiyata mo ko ko amariya man wiyata mo, kanko ɓe hoore mako o jooɗa o deɗɗita wato o waɗa enquête mako o fama hatte gonga woni na sahi feere amariya ɓe hoore mako maran gonga. Amma sahiji feere ɓurnaji komi andi kam ɓurna amariyaji man ɗo kamɓe on tefotama siibo wato hande ɓe toñan dada saare ɓe huɗan dada saare ɓe bustan ngam wato ɓe waddi mo oɗo laara dada saare ɗum jiddere feere ngam man ɓe bangi mo. To ɗo worɓe man hani ɓe dartoto ɓe warto worɓe ɓe wato luncito ko woni ha nder saare maɓɓe ɓe anda kaltirɓe je to ɓe mooɓi nder saare kanji kon foti wiya ha to kadi. To mi hofnimo ɗon fuu moɗon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh malam maɗon fome ka. Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala Hamadu hanvo min kam min yettimon kadi anani kadi Shaban o jaɓata ko memi dala sare makko o wimo o jaɓay ka gonga makko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Min hofni Yaya Barista, min hofni Abubakar Anas Godwa, min hofni Shaban, min hofni Adama, mi hofni on fuu moɗon ɓe hirde welde. Miɗo yilana en ɗo jamu Allah laamiɗo wallude en dow hakkeji meɗen en fuu meɗen Allah reena men lesdi meɗen. Muskila ka en ɓuri margo hande ha yakeji teleji ɗo hosugo ra'ayi leñol. En ɗo yiya bana wato leñol ɗo en hokkiti leñol place je dina islam a hokkitay leñol. Menen ga aɗa wandi ɓe debbo ma dayata ko aɗa wandi ɓe debbo ma jankodume Allah riskana nder daygol woy leñol ma vurta kamɓe fuu ara ɓe wawa décision ha nder saare ma. Ɗo na ɗum jikkuje to a salimi leñol ma a luuti sharia ko hunde feere banni ɗum aki ɗum jikku yimɓe on tan waɗi banni ɗo. Aɗa wandi ɓe debbo ma wala ñamol ne ɗarti wala hunde feere kam deydey kala ko sagli mon tan dow gitire Allah ceniɗo Allah hokkan non to Allah hokkaymo na ɗum hayru on ha moɗon. E ka ɓukkon man non ɗo wara mbara babiraɓeji maɓɓe goɗɗum dugga sewba ɓingel man wara latta ajal maako, goɗɗum dugga debbo dugga sey o heɓa ɓingel man wara latta ajal maako. La yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Allah yewata tagle makko ko ɓurata ɗum sembe. Yimɓe on tan ɗon gaɗɗini je sey daña gollum hunde hayru on e ɗum moƴƴere jawmirawo mo Allah ɗo kamo muuyi oɗo hokkira ko moye bo fodde no muuyi ɗum Allah laamiɗo président dada saare man ɗona o tooñi e gorko man bo Allah wawtinmo ɓernde maako Allah hokkumo iita no woodi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aminu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngecce mon ɓe deydey kon ɓe dimi ɗo yela onon worɓe on ɗo watiri min hakkilo gadi on ɗo mabtino fiiji moɗon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saka koye min hofnima on fuu mon gonɓe dow plateau. Min nani débat kam min ɗo ɓaawo Yaya Barista be Abubakar Anas min ɗo ɓaawo Dole Shaban kam min famai Allah Shaban tamma debbo ka koko wadda saare ka laɓɗum tan ɓerde maako laɓɗum saka be laaɓal maako ɗon ɓe waytindiri ñamira mo neɗɗaɓe. Ya Shaban biyo ko o sawti ɗo ko waɗi mo. to daga nane ma roɓe ka dole ɓe wala ɓawo Yaya Barista be Abubakar Anas ngam dalila wala debbo on kamɓe dara saare ɓe jaɓata ko waddina ɓe amarya ɗan man kaɓa to a jaɓan kadi mi jaɓata ma ɗum yatto. ɓe hakkilo bo o waɗan
sare ko mbewa to a soodi tan nema sey to a fuki feere kam yaltatago ɗum sey aata sakko ɗum o yofa debbo o yaa o laara debbo je ɓe ɗon narni ɓe yewtitino ɓe da sare ɓe haɓɓiti alkawali o te'ama to geɗen nden woodi allah hokkimo ɓe teya allah hokkumo sara. amin min yeccima hanko bo o hoosi misalu dow bana mbewa o wima ko mbewa nangi a soodi fof a yana habda to saldorima ni a yofan nder warta se adde maayo assalamu aleykum hawsa hoto hofni oɗon palmi sane mi yetti on manalla mi yetti on ko juɗo min Boubakary Ousmane gonɗo ha Garwa kayde Karwa min ka komi laari ha gorko ɗo kam gorko man on o adilay gorko ɗo o hula Allah o larta kuuɗe maako kanko may on o adilay o laara no o jooɗi ɓe rewɓe man on o foti kam o wolwani o laarni hoore maako tan o laaray ko o waɗa ɓe rewɓe man o hula Allah o larta kuuɗe maako o addina to ɓurimo sembe ɗo o ɗaɓɓa kalo en hodde o wollita min gandi mi laari ayɓe mana baba saare woni adalla mi yetti on assalamu aleykum. amin wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. to worɓe son larta kuuɗe moɗon kadi heɓa non woytira jooɗe ha nder saare moɗon. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mi hofni on e wonde yaɓa ɗo plateau anga goto to e min komi laari a ɗo man enen worɓe kala tagre en be muyan to o hoosi en habda en ɓedda muñallo si en habda en ɓedda muñal to o jooɗi rewɓe ɗo to ɓe hawti ɗum buruna ko ɓe wiyata ni dow wona hakkulle maɓɓe to amma useni en hakkilane debbo kam to a te'i debbo a waddi ha saare wono a tawi o waddi fitina kam na a te'ay debbo ngam diga aslima ɓe wi en suɓta debbo e tegal bo wala doole ha tegal sam nde hakkilo ma a yiɗan debbo on fodde ko a te'amo ngam ta a te'i mo a yiɗani a warti wamde ndondi to habduni a te'a mo a yiɗi kanko bo o anda faki a te'imo ngam Allah o waran o joɗanama e to dada saare habdu muyu ko ɗume pat be keerol ko ɗume pat ɗo mari keerol e gorko man bo ha amin worɓe fuu kujeji man ɗo wona yaake feere min ɗo hoosa paɗal nanal paɗɗa kosngal ñaamal yaake feere bo paɗɗa e paɗal nana e ñaamala kosngal nanal to a waɗi bannini a tawan ko waɗa noyi yahata e ngam man useni men en habde en famano en hurata gorko ɗo o mena enquête bien gorko on haala no woni ngam o gaynako onayi ɓe wimo oro ngam ora yawudine nder ladde ɗo feere gaynako bo ɗo feere to ngam man useni ma ko o habda o ayna ɗume on salata taw hiɗa kiita majjere to daygolo ɗum bonis bana to a aawi awre a sodi haaje gawri a mari amma a heɓi mbaafu ha nder man a laari to ɗo wona on komi wiyata to wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ɗum on ɗo wondi be Mohamadou Awal to nden na komi yiɗi wi bo gorko kam ɓe wiyata goɗɗo seyru debbo ma ɗo ɓe wiyata haɓɓuɗo fowru heftanno fistirta ɗum koma e fulɓe ɗo wiya joɗɗo noppi fowru heftanno yofirta nokku man to ɗo ma on kadi komi wiyata to min yettima kadi tanmi Adamu min darnano hosugo dande man banni dalila wakkati gare kada dana men tim ya Syaban antara dan bero
so mi yettima Hajjatu Shaban kadi nanani to aɗa waɗi rakkilɓe rewɓe ma si a yeccamo kadi heɓa no nanira derɗiraɓe mi yeccimo ɓe wattangomin hakkilo kadi Shaban si a notama jaɓɓita funde gotel ala mawni wala ɓe rakkilɓe rewɓe ko gotel miɗo yecca gongol tan wato jonde ɓe rewɓe man mi andino rewɓe bayi kañum miɗo yecca haalimo noon rewɓe ɗo a jooɗi yake feere haali maɓɓe ɗo voɗi yake feere haali maɓɓe ɗon to wala non ko jeeto ɗo toon abo mofni kala mi jo laara mi no wakkati ne pas mofni kala ko moy adama mi jaɓɓiti abokanas ya barasa mi jaɓɓitima je to Allah yaari min janngo to Allah yaari balɗe jam en hawtana wakkati ne nde inchallah yettima kadi Shaban Aboubacar Anas to derɗiraɓe on fuu moɗon on yettama goto goto be laaruɓe amin bana derɗirawo men ha lesdi Marwa Diyamare ha fattude Dugoy o sani amin min fuu amin be ɓikkon mako Alaji Mansour be Kabiru be Adama ɓe wi ɓe sanama kamɓe on winoma ñalɗe to yaɗon nandi ɓe dada maɓɓe ɓe sanima sosai ɓe ɗon nana belɗum to ɓe ɗon daare banni man Adamu Sadou a yettama ko ɗuuɗa Maimunatu Sadou Ousmane Ibrahima may Kaybiyu Maimunatu Yusuf be derɗiraɓe luttuɓe pat sey jam wali to Allah muyi yettima Aboubacar Anas mi sani ɓikkoyji am fo Alhaji Yaya Barista min kam bana